heɓiyankoɓe Nangue TV nden mbaɗen kadi no wowi wade ni duuso e nder duuso sani mbaɗen no banduɗen ko waɗi fayida waɗano noon rabbil alamin. alhamdulillah ɗiɗen tangal machallah. alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yewde men ñalawma ɗo ganduɗa ko hoore biir woni aset français wi samedi e tawde stade waɗi e nogas jeegom hawre capanɗe tati e lewru men mai tawde e nogas jeegom yo e wuuro Tungo Madina Gounass e nder Balde Ceerno e nder juma mawka ka Madina Gounass alhamdulillah min en gari kadi wadde duuso e nder duuso oɗo subaka law ɓuuɓɗo deeƴƴo machallah alhamdulillah alamin jetti juɓɓe kala en jetti bandiraɓe kala machallah. Ndendagal leede wuuro Madina Gounass nde kala subaka men ene ngara ɗo juma mawka Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin. alhamdulillah rabbil alamin. ko galle Ceerno he jiya machallah en jetti dendagal yimɓe kala en jettagal bandiraɓe kala alhamdulillah rabbil alamin machallah. noon so lahlam ɗo jaaɓi dimanche janggo so jaaɓi min jakadi wadde kadi jewte men anda hoorema no wowi wade kala saaha yaade gurɗe Ceerno Sinthiou ɗe wadde toon jewte gurɗe hol hirande Sinthiou on mawɗo mo Ceerno wonno toon on holto jeeya guure holto jangde hol jokkodiral makko calmimo Seydou ha warɗo wurtude ngo Madina Gounass ha Ceerno Sinthiou wuuro ngo Sinthiou ngo noon so Allah jaaɓi dimanche janggo min jaaɗo wuuro men Darou Saly Faɓe on gardotoɗen jeen Ceerno Saly mo Seydou Darou no wowi wade ni ƴetten makko jewte ko yoni e sahabaɓe Ceerno ɗo ƴettuno guiɗen gurnamoje men mo ƴettuno ɗo mo tonggui inchallah o rokka en hen fodde kadi joyo en jeegom ha jeetan caggal mum ɓenden wuuro men Sa'atou machallah wuuro men Sa'atou wuuro Ceerno Bocara Ly alhamdulillah min en kalde ɓiye ko hono Ceerno Amadou Ly inchallah min garton wadde yewtere alhamdulillah alamin wittude gurdam wuuro ngo gurdam jinnaɗe makko cincanano ɗo nokku o inchallah noon ƴetti bandiraɓe kala non ko dimanche janggo inchallah mawla ɓe ñaaga e duwaw inchallah machallah skay machallah alhamdulillah rabbil alamin inchallah en tira jaan Ceerno Hamidou Kébé machallah ƴetti ɓe jaani no feewi machallah noon puɗɗima nande dande Ceerno Baro mo Ceerno Amadou Ndiaye wadde fitti ko Ceerno nana e lawol joni inchallah mawla alhamdulillah rabbil alamin. est ce que Idy Ba oto feeñat joni machallah ji hoore oto feeñi machallah alhamdulillah rabbil alamin. est ce que Idy Ba وهو السراج المنير المستغاث به آل الشريعة منصور سر السريرة عز الدين خالد alhamdulillah rabbil alamin machallah duuso e nder duuso alhamdulillah alamin machallah jetti julɓe kala jetti bandiraɓe kala alhamdulillah alamin noon no watini duttoɗen nder jama to mbawen jokkoyde gole ɗe inchallah mo Ceerno Ibou mo Ceerno
e dental enen toon inchallahu mawla min jetti bandiraɓe kala mbaɗi mo kala julmo wuuri alhamdulillah men ga kay yalli tan yaafiɓe alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ante salatul fatih waaw boto alhamdulillah rabbil alamin dental ngal imnim ngam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu صلاة الفاتح لذلك فالدين amin
alhamdulillah rabbil alamin machallah yeɓɓiyankoɓe Nayga TV juurama ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu hajirole juuɗe wontude yakodirde machallah alhamdulillah ceerno Abdoul Hadi Diallo alhamdulillah machallah ibnu Arcam machallah bah bah Habib Malik Sow so machallah alhamdulillah machallah صلاة الفاتح ما شاء الله مجاب دعاء ما شاء الله الحمد لله ابن مرجع الحمد لله رام ما شاء الله والحمد لله البح الحمد لله البح ابن مرجع الحمد لله هذه صلاة الفاتح مجاب دعاء من يطلع ما شاء الله الحمد لله heɓiyankoɓe Nayga TV o beltanama sanne ene gaare dusugo ha galle ceerno alhamdulillah men ko weltade kono kadi ko ɓeydade tigui rigui alhamdulillah alamin machallah ƴettide nagal yimɓe kala e nagal bandiraɓe kala alhamdulillah machallah machallah non en garde bandiraɓe ha ɗo en jetti ɓiɓɓe kala en jetti bandiraɓe kala alhamdulillah min taran kulleɓe kañum gonɗo min taran kulleɓe kañum gonɗo kadi ziyara ceerno mo Dramé koye mawɓe hejjeya Bakary Dramé jettiɓe ɓe fof machallah jarteɓe han ha lertani jeddi dangal ɓiɓɓe kala no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe to nodiraɗa godiran yiɗan bande ko jiɗanɗa hoore ma Allah jarama on jarama machallah ceerno Jalaluddin Mahmoud